jam haala fulaaku min kaalata golle fulɓe min gollata fulfulde woni komin ñayrata fulɓe du woni komin ñaaƴanata duniyaaru amen du maintenant batte amen e taweede hannden ndey studio as fulo nokku biyeteeɗo Bamako Mali min ngaɗa o kasetti dow teddeengal Fulaaku min ngaɗa o kasetti dow yewtere Fulaaku fuu min ngaɗa o kasetti du dow korsugal Fulaaku fuu le 10e mois 2022 Bamako nenno kasetti o dow inde walde mi yetti Allah hoore Fulaaku Afrika dow inde fullo laamiɗo fulɓe Afrika dogotere Alhaji Abdoullahi Bello Boɗeejo nenno Fulaaku anditi ɗum min giɗo maɓɓe bambaɗo maɓɓe jaado maɓɓe ballo maɓɓe bambaɗo walde mi yetti Allah Fulaaku ɗo woni fur e walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire firtiden Adama jeyɗo faati Isa Adama anditirteɗo wiyetal nenno min bambaɗo maɓɓe o jooɗi mi waɗa o kasetti mi nelda ɗum Abdoullahi Bello Boɗeejo nokku biyeteɗo Nigéria fulɓe lamdi kam mbi kam Samba Kuuco mbimɓe laam mbi kam gilla kawri tangal waɗi Nigéria ammuyama wakkati muɗum taweɗa toon ka Allah moni ko yettinali anniya o ka min nanali huunde fof ko tawa a gaajiki nenno Adama jeyɗo faati Isa Adama e biyetal en dokki kam ordu mbi kam Samba Kuuco haal Samba Kuuco kaalowo ni nenno min Hammadou Kuuco Sare e kadi Jetu Ba minen tawda famin jimana Abdoullahi Bello Boɗeejo fula laamiɗo ful Afrika mi yetti Allah hoore Fulaaku nenno Tamsiru Souleymana e saabu Bello Boɗeejo Mali jowtii fulɓe duniyaaru jowtii fullo jimɗo fulɓe yo Abdoullahi Bello Boɗeejo fullo bollo fulɓe yo Abdoullahi Bello Boɗeejo fullo paabotoɗo fulɓe yo Abdoullahi Bello Boɗeejo kanko noddi fulɓe Afrique so wi fulɓe ngare fa kawre fulɓe ngare fa paabodiren fulɓe ngare fa ballodiren aduna o ko yi ɗum fulɓe duniyaaru dufu Abdoullahi Bello Boɗeejo e dogotere Kamal nenno Abdoullahi Bello Boɗeejo a waɗi ko ɗi fulla haani wande a ñayri du ko ɓi fulla haani ñayrude ko fulla haani ñayrude de yo pullo ko fulla haani ñayrude yo yinde hoore muɗum a yiɗan hoore maɗa de so yiɗa goɗɗo keegen so wiyama mamiraɓe meɗen ɓuuri keeɓi sabital fa aduna o fuu mo jiiɗa ko muuyi wonde fullo wonko mamiraɓe meɗen ɓe gadi keegen de so fulɓe ɓe goni yo fulɓe ɓe gana fulɓe ɓe du muuyi laataɗe nenno walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire Adama Tall biye e jobbo Samba duggal Allah e Ali jaɓɓe jamɓen duggal Sise e Hammadou Allah nu Allah e Seydou Allah Seydou yoɗɗi Samba o tumani Hammadou Mba Adio Amadou Seko Amadou Bella Dial e Mamoudou Boukari Mamoudou Alpha Saydou Mobbo Sise TMS e Moussa Diallo e Abdoullahi Umarou Dikko nenno mi waran mi hokka kasetti o Hammadou Kuuco Boukari tufaaɗo yerom nguma haaji Hammadou Sare o wara mo yimana en bawɗi soore Abdoullahi Bello Boɗeejo wuuri e laamu wallahi fullo wuuri e laamu a yii mo noddi Afrique notodikimo Nigéria otilaji yo Abdoullahi Jeyi o wi otilaji Fulaaku ɓaadeji mawɗiɗi yo Abdoullahi Jeyi mo wi ɓaadeji Fulaaku
mobilage otoji mawɗi ɗi yo Abdoulaye Dieye o wi yo mobilage Pulaako nenno pulo ñaagiɗo lamɗo hokkam moƴƴere faami hawrude fulɓe duniya fulɓe duniya fof garano to Abdoulaye Bello Boɗere bébé Saloum Moussa bébé Dikko Tumba Dikko Hamadou Koudia Sare wa walla mi nana gowɗi soore bala maare fulɓe nguuri e laamu fulɓe Nigéria nguuri e laamu fulɓe Abidjan nguuri e laamu fulɓe Mali o nguuri e laamu Abdoulaye Bello Boɗejo nguuri e laamu fulo laamiɗo fulɓe nguuri e laamu fulɓe aduna nguuri e laamu kettine keɗe bawɗi nagara bawɗi soy laamu laamiɗo fulɓe jamma ñalli e Abdoulaye Bello Boɗejo andi e laamu o ɓi laamotoɗo andi e laamu e ɓi addotoɗo andi e laamu fulo jiɗɗo fulɓe andi e laamu ɓiɓɓe laamu na mbawani laamu fulɓe Nigéria nguuri e laamu e laamiɗo fulɓe wawani laamu an woni laamiɗo walde jeeten Allah Abdoulaye Bello Boɗejo jamma ñalli ɓiɓɓe fulɓe a guyane worɓe walde jetti Allah